adam goy kadi e kewtiiɗo annabiu sallallahu alayhi wa sallam anndiraaɗo ɓe jikku jikku mboomi ɗum daɗɗi ndu sifa ngandu ɗaaqa ɓi adama ana sunna malikin wiyata jagganaken duuɓi sappo yimɓe annabijo warta madina o duuɓi sappo kanko anahma e ɓiɗo famaro to daada ma ko omu sulaymin yaarimo ha annabijo annabijo nda oɗo jaggana ɗumjel ngel jaggana o jooɗi ha annabijo duuɓi sappo o duuɓi no basu annabijo sallallahu alayhi wa sallam mayina o wi nder duuɓi sappo ɗi o jooɗi nde annabijo ɗi annabijo meɗay wiikomo koni mbaɗɗa kata koni a waɗay kata meɗay wiikomo o ka ɗum ɓingel pamarel ngel o mawnigel her saara maako kadi sokko mawɓe ka min annabijo timmida jikkuujo wooɗa jikkuujo sanne sanne yimɓe siira man fuu heltaɗo man fuu torranno e mo her makka maji wakkati torrannomo man haa ɓe puufɗa ɓe ngara ɓe mbaɗɗito dow maako ɓe torramo ɗum woodi ko ɓe kaɓata ɓe nasku maɓɓe ɓe puufɗa non ɓe ngara e mbaɗa ɗum ngam saatugo jingal ko koɓe mbiyata amma tina noon kam nokku maako haa nasku maɓɓe ngam jikkuuji maako man ɗo teddu ɗum e maɓɓe ɓe ngara puɗɗo dow maako misalu timmidi ɗo misalu mo wala yeru muɗum gal jiha gikku kanjum ɓe aissatu ɓe ƴame ɗo tindima annabijo ko wiyete jikku muɗum o wiyta nahulukuhul qur'an jikku maako kam qur'an yani lisnitiɗo qur'anire nde moye de de ɓi adama moye nde yiɗi waɗgo haɗa jikku mum wonata ɓe kore mum wonata ɓe juuriyam wonata ɓe yimɓe wonata ɓe allah wonata ɓe hoore mum har kala jihaji fof wonata ardiɗo wonata fiifuu wonata ardiɗo komi ardiɗo har jam silama woodi hadafu muɗum mahrata goɗɗo o niɓo yiɗi o wa'a esko goɗɗo ma annabijo on goɗɗo man ɗum annabijo on nda qur'an nda misalu bo ko qur'an yiɗi ɓi adama no no qur'an yiɗi ɓi adama wa haji annabi aissatu wi kana hulukuhul qur'an jikku maako ɗum qur'an fasa tubsiru wa yubsiruun annabijo allah cen o wi a yi'an kamɓe bo ɓe giran bi ayyikumul maftun imma bewol ngol ngol ɓestigol a yi'an ɓe gi'an kamɓe bo ayyukumul maftun moyi nder moɗon mbiyete pitinaɗo marɗo jinnawol walla bo maftunu man ɗum ism ɗum mafulun amma bimanal masdari fasa tubsiru wa yubsiruun bi ayyikumul maftun moye moɗon jinnawol woni her muɗum maftunu man ɗum bimana futun fitine ko inna rabbaka huwa alamu ɓe jiyan ɗum her ñande dargal ñande hakkikaji kuntotoɓe jiyan ɗum her duñaɗo ɗon ñande allah cenɗo ɓamti diina muɗum majum jalni annabijom sallallahu alayhi wa sallam dow maɓɓe bako feƴƴi her konu badar inna rabbaka huwa alamu biman dalla an sabilihi wahuwa alamu bil muhtadin jawma kanko latti anduɗo on erɗo acci lawol maako wahuwa alamu bil muhtadin kanko bo latti ɓurɗo andugo bil muhtadina handitiɓe fala tuɗi il mukadibin tata ɗowtano fewnoɓe ta ɗowtano fewnoɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam la cakka o siriyaki o ɗowtana fewnoɓe innama ɗum tarid kanko on wolwana amma ko nufete ummatore ta ɗo wane fewnoɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam kanko kam o denaɗo waddu law tudhinu fayudhinun ɓeɗo gelono kamɓe fewnoɓe ɓe herɓe hefere e makka man ɓeɗo gelu o wondo ni a ɗelmanno fayud hinuna kamɓe bo ɓe ɗelma idhanu man o imamu sawkani wi al idhanu huwa al mulayanatu wal musamahatu wal mudaratu mumna guite her goɗɗum kam har ko dina wi'ata mumna guite her majum ɗelmana ɓe tarotira ɓe maɓɓe goɗɗum kam mumna non acca e ɓe ɗon gelo ɗum kamɓe bo ɓe mbaɗa idhanu man yani kano bako mbiyaten hero jaman uji men jotta ɗo mbiyaten diplomatie ko woni har hakkika feere amma bo wangina gam ha heɓa narral hakkunoɓe goɗɗo
to wanjina hu da wanda fere to be dun jelo dum waddu law tursinu fayusinu be dun jelo wondo a elman jewo da seda kambe bo be jewo her labbi mabbe man Allah ten do wi wala tudi kullaha la fi mahin hadu findi tin go annabi sallallahu alaihi wa sallam do ko be tudi den tata hudube mabbe her maaju waddu law tusani'uhum fi dinika fayusani'unaka waddu law tarkanu ilayhim wa tatruku ma anta alayhi min alhaqqi fi ma yalunaka kanu araduhu an yabudu alihatahum muddatan wa yabudu allaha muddatan tafsir man bi fakin mo da wala bima be wakati o del man be gajje na bima wakati man kambe bo be jabana mo gajje ko waddi wakati e gonge wala tudi kullaha la fi mahin tata do tana kala go do da kuma kijo mahin mehdini do jawni do jipanto do lesbi ko ja dum minal mahana yama dum walidu to mahana man hiya qillatu fi ar-ra'yi wa at-tamyiz ko do to latake o mahin o famdan hakkilo ra'yi e senditit ko hakkunde jikko hani e ko hanayi o wiyata mahin ta dowtana kala goɗɗo lattiɗo ɗuɗa kunakijo mi heɗinaɗo tampa hakkilojo mo sendidirta be hakkilo muɗum ko hani sendidireko hammayasin ɗuɗa aybugojo yimɓe mo o yimɓe machain binanin jarowo baadi yimmotoɗo ho a ayi be ko goɗɗo wi'ani goɗɗo horana bi'anaɗo ngam jiiɓa hakkunde maɓɓe manna'in lil khayr kaɗowo khayru paddotoɗo ha ɓesal Allah ceniɗo walla bo kaɗowo khayru man Allah cenɗo dokkuɗo mo jawdi amma o yiɗi jawdi luttundi heri juuɗe yimɓe ma garta har maako sakkondi maako kam ta ha yaha ha yimɓe ko yiɗi woni e yimɓe ma o yiɗi to sakko ko woni e maako kam o hokka ɗum en yimɓe o jamu um o moftowo ñamowo mutadin ƴettotoɗo keerol mo darata ko har keeri Allah ceniɗo asimin junguɗo cusnudo junuba utullin bada dalika utul bo mbiyen manama mbiyen ɗum maniniɗen be fulfulde mbiyen gendeeru to ko nufete ɓe gendeeru man goɗɗo mawna takdijo amma bo jikkuji bo baɗɗi tampuɗi ngam goɗɗo lattake zati mako mawɗo noon amma lakin be makana mako be jikkuji mako be yakeji mako ɗum goɗɗo timiɗiɗo ha yakeji mum nano mawnirilato fo mbiya tanmo gendeeru to ɓe mbi goɗɗo gendeeru kom ko ha wolde men daari jinkere majum ɗo mana majum zati wa mapindiwa lesmaga bo haali hon tampukon tampukon canne o ɓen yo noon haali o man waɗi o tullin o gendeeru baada dalika ɓawo limta ɗum ɗum ɗo zanimin o zanim bo zanim bo ɓilaɗo har yimɓe mo wona nder maɓɓe ɓilaɗo har yimɓe mo wona nder maɓɓe asli zanimu man konɗo laya hon gonan kon har daaɗe baali en bey en ɗum wiyete zanimu asli ma yo ka anno ɗum ɗon ɓili her hunde noon ɗum ɗo ɓili her ɓandu noon o man bo ɓilaɗo hay yimɓe ɓe o lencitite muɗum amma o wona dañaɗo maɓɓe an kana be malin wa banin oɗo taɗo wanamo jawmu sifaji limtaɗi ɗi kunotoɗo mi heɗinaɗo jawniɗo mo waɗa hakkilo ay bobo yimɓe mu owo jarowo baadi hakkunde yimɓe paddotoɗo lawol khayru ɓuuɗa ɓeytagojo ƴettagojo keeri Allah cenɗo ɓe toñago tusnoɗo hugo junuba mawna ɓandujoma famɗa hakkilojo be jikkuji boɗɗi to o zanim bo ɗakkaɗo haɗa yimɓe muɗum ɓe noon amma o wonamu nder maɓɓe ɗo ɗo sifaji ɗiɗo taɗo wona jawmiji wiyama ɗum walidu mum gira lattiɗon ɗo kefeero lattinoɗo carrowo har annabijo sallallahu alayhi wa sallama darinoɗo faddanago dawa noddando Allah cenɗo Allah tenɗo buustimo toskimo jippin he deftere muɗum ko tindinimo
andi ci ni boom andi ci ni mo boha fahin mi takko taro o danya man o biata mo wali dum mo ngira mo ngira mo be lenciti tamo ha mudum o nadum bi e fiiban bo nadum bi mo ngira to man non de Allah sen do wi o jamin mo kam o bilada e mabbe man non kana na o bi na o dum do na o bi do mabbe to den dum toskare dakka har ma ko ngam sabida ko kanko bo lattino o don no dari har fadda go islam toskare man bo lutti do jangane mo har gade jaban nan tado wana mo an kana da malin ngam o lattake o jawmu jawdi wa banina o lattake o jawmu ikkon iza tutla alayhi ayatuna tu ayaji amin jangama do mako qala asatirul awwalin o wiya dum kase artunobe sanasi mungu ala alkhurtum kase artunobe yani banatali ustura ko yotti en bila sanat hunde to yottake yimbe be sanad du kan wayne jabihir wayne wayne jabihir wayne wayne jabihir wayne da wayne yi kaza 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 fi wadi wado kan yottake dum ustura na dum wadi be sanadu ko yotti en wala sanadu do kanjum latti ustura e banatali jottali di taleten do har ummatoje fu be tali mudu tali man di moy on har toydi badno na dum yimbe no bari dum yo dum man wete asati ndon wi'a qur'ani remande dum kasse artunobe ale cendo wi sanasimuhu ala alkhurtum mo badanan mo alama do kine pian mo do kine man badna mo alama nam imam shawkani ha do fasiri sanasimuhu ala alkhurtum badanan mo alama do kine man bimana yeso ma ko balwita alkhurtum alanf wa qala muqatilun e sanasimu imam shawkani sanasimuhu bil kay ala alkhurtum الخرطوم الأنف وقال مقاتل سنسمه بالسواد على الأنف من بدنا مؤلم بولك الجدوكين وذلك أنه يسود وجهه قبل دخول النار يسو ما قبلتم يسو نشتق ما قييت والخرطوم وإن كان قد خص بالسيمة فإنه في مذهب الوجه كون السيمة من ودق ألام من هركين من بو أما كان يتمسب يسو قلفه قبلتا من أودعي ko hakismu riwaya man bo wadai latti wodi ko fe'i dow o do man ban walidu man o ba fiyego dow kine muɗum ban har konuji jihadi annabijo sallallahu alayhi wa sallam nda ɗum haɗa bo mi yeyi ɗum bana ɗum siftora bo bana mbiyano ɗuma nanda to wodi gino ɗuma na إِنَّا بَلَوْنَاهُمْ كَمَا بَلَوْنَا أَصْحَابَ الْجَنَّةِ اللَّهُ اللَّهُ وَيْنَ نَجْرِبَكَ هَيْفَر بِمَكَّةَ نَجْرِبُكَ بِبَيْلُ بِكُكِ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ دُؤِنُ دُو مَبَّ اللَّهُ نَجْرِبُكَ بِدُؤِ دُؤِ بِكُكِ بَنَ سِنِي يُوسُفُ وَنِ دُؤِ بِكُكِ دِي النَّبِيُّ يُوسُفُ تَلَّسَنُ جَابِ دُؤَ النَّبِيُّ جَمُ كُكِ بَدِ وَيْلُ شَاتِ هِر مَبَّ alla cendo wi min jarriba kebe be welo kama balawna ashabal jannati bana min jarri borino yimbe jawmu en gesa be bo wi ama dum yimbe wonbe her yaman har listi yaman san'a adakka san'a a wuro mabbe wonanno kambe man be dottijo mabbe don no mari gesa dottijo on bo ɗon no wayni hakke Allah cenɗo hen gesa ma hokkan miskini en to ɓawo ɗon dottijo mayina acci ɓiɓɓeji to nde ɓiɓɓeji dottijo mayina ɓe dawuri dabareji goɗɗi feere fottingo siyasa baba maɓɓe maranno har jogago muɗum gesa ma kanjum latti ko Allah cenɗo gisotoer ɗo o wi id aksamu layasirimunnaha musbihin kamɓe jawmu en gesa ɓe ɓe kuni ɓe ta'anka alhaali maɓɓe ɓe weyetoɓe nastoɓe he subaha to ɓeygol waɗi ni ɓe dilla ɓe jaaha ɓe ta'a gesa ma to miskini en tawaɓe her nange wakkati ɓe ta'ata sakko bo ɓe dokka miskini en her gesa ma gesa dibinoje to ɓe dawri dow ni
ɓe dawan subaha ɓe njaha ɓe tawoya ngam ɓe kiisa ko feƴƴaago miskine en dow maɓɓe. mbi ibara mbiyata almalu qalil wal iyalu kathir, jawdi ena jawdi man ngesa man ka pamara, iyaluji bo ɗuuɗi ɓe mbaɗata bana baaba waɗanno be majum fuu woodi ko hokkanno kamɓe man ɓe iyalu baaba manno be baaba fuu ɓe ɗum dow ngesa man kamɓe gonno. ɓaawa baaba sottake yonda kam jawdi man ndi pamardi ngesa bo iyalu bo ɗuuɗi, to kadi miskini en geɗel ngel dokketeno ngel miskini en goo ngel ɗuuɗi her naskuji maɓɓe, ɓe giɗiɓe kaɗa ngel miskini en. amma ɓe mbaɗayi de dey ɓe ta'aka ɓe nange man miskini en man ngara ɓe lora ɗum en kam, yo kamɓe kuli ninoore majum kayre man kam. ɓaawa maygo ɓaawa maɓɓe mubasara tan ni yetto yimɓe ngari ndara keɓe kaɗi ɗum en noon kam ɓe miijake noon kam. amma to ɓe ta'i be subaha ɓe koori her maɓɓe miskini en to wonɗo janɗo her maka mona tawaka ka ta'ama kadi ni kam ɓe memmentiray be miskini en man kam ko nde ɓe memmentiri be soyde en ɗugo ɗum bo. ɓe dawri dow noon man kadi ɓe ƴimmoto subaha ɓe njaha ɓe tawoya. allah cenɗo wi wala yastasnun, ɓe ittitinta ɓe mbiyata inchallahu ɓeɗo manna waaɓe bana nimana siftorta allah ceniɗo mbi o woni to allah muuyi mbaɗen kaza ka siftoron allah ceniɗo, siftorgo allah ceniɗo bo dacanmo har jippanago kuuɗe bana irin ɗeɗo ɗawgo miskini en kuugol pamarel dokketegel ɓe alhaali bo sunna man baabirawo maɓɓe waɗino ka har ngesa majum. allah cenɗo wi fa tawafa alayha ta'ifum min rabbi, taaroto ɗum taari dow ngesa man, taaroto ɗum man ɗum iggo e jawma wohum naa'imun, alhaali maɓɓe ɓe ɗaniɓe ɓe anda. fa asbahat kasari, ngesa man ka weeti bana ngesa taƴaka ka shay alladi suulimat simaruhu, bana ngesa ni samaroje maka samaroje maka ta'ama ay kudiat. wiyama bo asbahat kasarini man kal laylil muslim, ka lattiti bana jemmare ɓaleere ka fuu ka wuli ka hurmi ka ɓalwi. fa tanadaw musbihin, ɓe anda ko allah cenɗo huwi nder jemma, ɓe ƴewdidiri wakkati nastugo maɓɓe her subaha. anudu ala harsikum, mbewe dow ndemri moɗon ɗin kuntum saarini man to on tawoɓe kan wakkati waɗi. fanɓelaɗu, ɓe dilli wohum yatakhafatuna, ɓeɗo cofdotoya hakkunde maɓɓe, ɓe dilli be aalaji tayruɗum maɓɓe be aalaji jogorɗum koɓe gartira, ɓeɗon cofdotira bo hakkunde maɓɓe allah yadkulanna hal yawma aleykum miskin, no hande kam miskine jo nasataka dow moɗon. wo gadaw ala hardin qadirin, ɓe dawi bo dow haɗgo, ɓeɗon potti dow ɓe kaɗan miskine en qadirin, ɓeɗo jikka har nder ba naskuji maɓɓe ɓe wawoɓe dow tayko kam, ɓe jahan ɓe ta'a ɓe kuuca har maɓɓe, ɓeɗo mata ɓudura man har maɓɓe. wona bo qadirina man ɓe hoddiroɓe haɗgo miskini en. mana qadirin ay kaddaru amrahum wo banaw alayhi, ɓe koddiri fi maɓɓe ɓe mahi dow fi maɓɓe man moɓe koddiri man. falamma ra'awha, wakkati ɓe jottoyi her ngesa go ɓe jiita qalu inna la dallun, ɓe mbi en majji naɗu ngesa meɗen e majji laawol. ɓawaɗon ɓe de'iti ɓe anditi ɗum ngesa man kalnoon, bal en erayi nahnu mahrumun, en ɗawaɓe noon. yo allah cenɗo ɗawi en e maka noon na en er laawol ɗum kanka kan, en nufake no ɗawigo yimɓe enen bo ɗawaɗen ka. qala awsaduhum, cekajo maɓɓe wi ɓuranɗo ɓe rayu, o wiba alam aqul lakum lawla tusabbihun, mi wi ayno on kaɗi haɗi ittiti noon har to man wala yastasmuna go haɗi ittiti noon, walla bo lawla tusabbihuna man haɗi cubhi noon allah ceniɗo mawni noon ni anni ton yettugo mo kanu on man o wondano ɓe maɓɓe
لأنه تشبيه من دون لأن فيه تعبير لله وإقرار به وهذا يدل على أن أوشدهم كان عمرهم بالاستثناء فلم يؤمنوه قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين يبيسن وودم جوماً إنا كنا ظالمين من الملة من طونيو من بدو بهول ما نكون وقت حدو مسكيني جهر هون لبا مقوون حقوق كتب لطو واجب دو مقوون هذا هو ينجس من مفسر الإمام الشوكاني قطوي هر يمن أولي هر جوب بو هم قوم من سقيف كانوا باليمن مسلمين هذا كان كدوم حادثة فقوكا وقت زمن النبي جرف تلتك رواية قد كبرون هم حادثة فقوكا أما هر يل هر مسارة زمن يسوع النبي جرف عند النصارى وكان أصحاب هذه الجنة بعد رفع عيسى بيسير فتلت واجب دو مقبل كده فتلت صدقة كأورا يرنون دو تجو مقبل ونمه مسكينيين بجو تدو حدق من التي دوني الآدم مر حدق هون التي لجو تنون لبنده كون لن واجبات دو مقبل نعم لتو جو تك انتبتك ملتت إيلا ملتت حدق واجب يجبه فأقبل بعضهم على بعض يتلاوم يوغا مقهوشت دو يوغا بدو بي بي تيرا قالوا بني يا ويلنا توبنا مئ إنا كنا ظانجين إن لتك إن أجيب الجتك كيرو إن تالك هر قانو إن قاندنو إن حادكو كن لتك إن قادنو هندوتي جنن حاد إن أجتك إن قادن جنب أسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها فبما جوم إن واتتنا إن كبرة جسماجو بكوب قمي إن شؤيتو أنت إن بوفي إن إتك كيرو الأو يديما ألا تدت إن توبي دنا توبو لن أو واتتنا إن كبرة جسماجو إنا إلى ربنا رانجبون من سلوب إن سلنم إن سلوب هر جوم إن تقول سلني هو لهر ألا تنيد تان تولينغول ما كوهر ألا بغنئي نكبي ألا ما ألا جئتم أصولنهم أو يدن حق قمك أصولنه المؤ لأن إن تولن جوما إن ألا تنيد كذلك الأذاب أي الأذاب لا ينقدى كذلك بوئانه كذلك الأذاب من الأذاب من مبتدى كذلك من الاتقبى بنا ينقدى كارو من أبيدو توراني gam ɓe mufake no hallende ɓawko miskini en bana yangada majum ka min makki ko en man bo ɗawra kañuman bona harande maɓɓe man ɗum sabbibinujum ɓaggare Allah cenɗo neriɓe be kokke bana yangada ka al azabu yangada kadhalika banani bana yangada heferɓe makka man jangitira aga kadhalika bana yangada ka jewtanaka ka ana ɗum humpiti anniya kalluɗo ɗum to goɗɗo jootake dow majum waɗi anniya taynorake kalluɗum Allah nanganmo be majum ɓeɗo ɓe anniyan ɓe taynori ɓe taynorake ɓe kaɗan miskini en ma to anniya taynoraka man ka Allah senɗo hudi be maɓɓe dow maka ka kanka ka sabbibini mulgo gesa maɓɓe nden julɗo ɗum hani lumanasku har anniyaji waswasu kam Allah sai nangata goɗɗo be mu waswasu kam ko sonnata har nasku amma goɗɗo hoccai qarar tabbitingo huba ko wiya waswas kan latti annabijo wiyata ummatore ande mana matu waswisu bihe nafs Allah sai nangatande ko nde waswasta tan amma qarar mo goɗɗo tabbitini har hoore muɗum waɗan alhaali bo ɗum kalluɗum Allah sai nangan goɗɗo ko ɗum ukkaki kana miskine ma kana filanaɓe kaɗay ɓe ɓe ciwano hadgoɓe man filanaɓe taawi ɓe gartiloy taw amma nde anniya joru ka ɗo majum ɗo Allah sai ɗo yongitiriɓe ɓe anniya joru ka man ka nattini gesa maɓɓe
ونبي صلى الله عليه وسلم ويأتى القاتل إذا اتقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار جن بديد تبكور بكافة جمعه بقبل برق ببراد فند ميت إذا نبيج هذا القاتل فما بال المقتول وكم أولي هو نفتيت يكون حال براد به وإنه كان حريصا على قتل صاحبه كان كبير من إيلي جو ورق صوبا جمعه ومن آرتي ورق لأن أني تسميم تسميم أمه eko tasmin wadi kan bu uzumbi anisim be nangran dum be tasmin amma hawajisu nafsi be biata wasawis kala ce nangrata wala azabul akhirati akbar law kanu ya'lamu yangada alakhirah kan kaburi maunu go law kanu ya'lamu na wondo be latta ke nebe andi e yangada majum kan kaburi satu go nokam ala be dinan no لو كان يعلمون أي أشد وعظم لو كان المشركون يعلمون أنه كذلك ولكنهم لا يعلمون الذين دعوية قداش لا هركان كبري ساتو وي أتوكيني كوئينا نموني إنهر الأخير إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم أن لا يودني خلوا بأن تريده الجومي aljannaji nema aljannaji sare tabitinde nema tabititka afanaj alu muslimina kal mujrimi min badani yimbe bi juube men badabe kal mujrimina bana bikudo refer e makka o kabira nabi de don mon dabe don yaddi ina be de to be mudina alla yanjitan be mumman nangan be her nasina be yite don dari hal mabbe no be goni ebi ma har duniya do kam be don burata woggo hal margo jawdi margo ibbon margo kormi yo to wondo ko annabi jeli ata alakhir man dum dirungal wadan min be fuddita jendam goddan ton nan ar jendam dido ban man bo ton nan bo be tammi burgo non be to ban pepe chaaje be bura ande ken do ni min badan dum e ni bana bikkude min dimmina be non do dangal man ni أفنسأل المسلمين كالمجرمين من بدا جيوب بنا بيك بنا مقتدى كنغل مقلكم هر على كيبو ببرا جيوب انا ولكن بنا من بدا جيوب بنا مقبو كالمسلمين بنا هيتر بيان بدا تاب ما لكم كيف تحكمون كيف نموه كيف تحكمون من كي تورتو ان كي تنبوني كفا يتاب من جيوب مقبو ألا كنيئو يقفه الجهاد ينقل لاو الدين على كده بانتو ننتي بمسكمو بي ومن اوتو انك بغنان كمهر علاك ربون ايران مؤون نيكي توتور كي تبوني كفا ام لكم في كتاب فيه تدرسون ولا يودن ان دكتر من جنجتهم هرموئن ان لكم فيه نودن ان هرمي باو انقل من هرجينا بيدا بان مغان لما تخيرون كتبتو wodi ko jango ton ko yi ata on ton dirinama bo on iran julbe fuwala am lakum aymanun alayna baliga wala wodani on hebo amin kunayeji alkawe kaɓɓotirade alkawe man bo kewtotoɗo ila yawmin qiyamati hamande dargal alkawe man cendiɗinaɓe uhudamaje e lutti dow amin ɓe fistatake ha dandal waɗa alkawe man ɓe inna lakum lama tahkumuna woden on ko putotoɗo ko mbiɗen fuu en alkotirɓe de allah cenɗo alkawe conotirɓe diga wakkati alkawal man ha yargo dargal dow allah cenɗo ɓurnon ɗum julɓe ɗum de wala gala kunayeji ɗo gala alkawe ɗe allah ceniɗo allah cenɗo ɓurnon ɗo ɗum julɓe falhum ayyuhum bidhalika za'im alle cendo wi jamɓe ɗum nawo nder maɓɓe latti ko cangotoɗo ɗum ɗo man ɗum nawo nder maɓɓe latti cangantoɗo ɓe kamɓe man nande dargal boto ɓe gari ko wonani julɓe man har alakira man ɓe keɓan ɗum ɓe ɓura julɓe bo musangantoɓe ɗum he alakira man jamɓe am lahum suraka walla ɓe godi hawtiɗiraɓe har alakira man al hawtiɗiraɓe majum ɗon walla wonanɓe her duniya hawtiɗiraɓe man de kuwan dokkaɓe her alakira man de ko julɓe keɓata
فلياتوا بشركائهم يبندوا هوتي إلى إمأمان إن كانوا شادقين تبلد تكبه دون إليه فيجيني نام من بكم بكم بمكة أجيب بأورة إليه يوم يكشف عن ساكن فلياتوا بشركائهم أو يبندوا هوتي إلى إمأمان يوم يكشف عن ساكن من بخون شكت قرنل قصف ساكنا dum somore har saatugo dumbo saatugo han to ndi habre hunci korlal muɗum yani habre man nde saati hundam goɗɗo to o wari ha o nasta hunde nde nde saatunde nde yiɗi sirya har mako kam fu o wuran kosɗe filla mako ha korlal wonka waɗ goɗɗo waɗata ɗum sey har fiima o laarata woddi yiɗi sirya lattiɗo keeriɗo to kadi nden suura man kaka goɗɗo waɗata weete yurgo silla muɗum ngam huuci tan ko hunde nde yiɗata lattinde sande man suura man kan ho a nufora somra ɗum kala haalwol caɗgol fof ko wonde wala har haalwol majum yurgo silla wutna korlal bo yawna yuksafu an saaƴi nonde huncetoɗo korlal o man woyi awna ila sujudi ɓe ɓeeni ha sujudeere nonde to saɗirma waɗi darngal saɗirma darngal man waɗi hewtake ɓe ƴewni he sujuditgo farayata ɓe ɗuma ɓe mbawata sujuditgo tafsir biraya ma min woni noon yawma yitta ko an saji nde ɗon ala sujudi farayata ɓe ɗum ɗumoni sewkani o wi o waddi hadise on annabijo sallllahu alayhi wa sallam har fastirgo yawma yitta ko an saji ma yowi iza jaa nahru llahi bada la nahru maqali owaddi hadise on annabijo sallllahu alayhi wa sallam har fastirgo yawma yitta ko an saji ma o yowi iza jaa nahru llahi bada la nahru maqali o wari fi sahih albukhari aba sanɗo wadde imam albukhari ko dañi ha dirsa ɗum min kodini samitu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul yusufu rabbuna an saajihi wayastidlahu kulla muminin zanubah wayabqa man kana yasjudu fi dunya riyaa wa sum'a fayadhhabu liyasjuda fayaqumu bijahrihi tabaqan wahida wa hadha alhadithu saabitu min hadithi fi sahihayni wa ghayrihima wa ghayrihima yawma yusufu an saajihi imam albukhari wirtini ɓe tan imam albukhari fo yowima be imam muslimi fo omi abou saydi ɗum kodri o wiɗa mum annabiyo sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗa jawmi ɗum kurucan an saaɗihi wa saaɓu muɗum kala muɗumjo kam fu sujuda wakkati maji ɗumanjo gorko e debbo fo to kadi mutta ɓaccidimo omo sujudanimo hakkumen walla bo omo sujudan kam riya ngam namdema ɗonmini dilla ha sujuda o wawa tasuuji ko ɗawa ma komo yakko haba kam ɗo tawa tigata kori to ɗum wakkati wanmijum ngol ɗumo hadise ngo wari fasli to sakuma ɗum yeccitama har allah ceniɗo har hadise on ngol to on anani ɗum woodi mana sakuma ko woodi mana hakkika mana man kam on anndaɗo mi golta min anndugo allah ceniɗo ko wonta haqiqa man harmu har jaati mum boko latti salafe ɗon huwa boko latti masabu salafe hoosiya tan absaru kom jiɗɗo maɓɓe ɗon resdi ɓe yugate ɓe cujuɗa wakkati man ɓe mbawata ɓe cujuda wakkati man jiɗɗo maɓɓe ɗo resti ɓeɗo jankini kara hakko hum dilla ɗum toskuɓe ma haniɓe wagat kani min ɗawna ila sujudi wa musalimi ɓe ɗum ne ƴewni har ɓe cujudama mande hen duna ɗo ɓe ɗowano allah ceniɗo on haali maɓɓe ɓe susɓe ɗum hisnaɓe ɓe mbawano ɓe wonto mbawano ɓe ɗo allah cenɗo ɓe cuuɗana ɗum amma ɓe mutaki wakkatire nde ɗo allah cenɗo serniti tammini en wangina ɓeyni rewɓe ɗum e man kollina ɓe man bo hande kam on geɗoto rewgo man ko ɗaɓɓitirano ɗon ha to ha duniya to on geɗoto ha mbaɗan ɗum amma on keɓataɗo to kam ɓe muminen kam fu sujuda to haali on ngol amanɗo jettinimon waɗi ɓeyni man bo hutomaɗum ɓe fu ɓawa muɗumen mutta ɗum abaga gota ɓe mbawata ɓe sujuda alaceni ɓe wi ko gorni waman yukadibe hadal hadis accidan be ɗen fewno ɗon jeyta kaɗo accan be ɗen fewnaɓe qur'anire nder mi feƴete o maɓɓe sanastabiri juhum min danginanɓe min cottinanɓe seeɗa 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 hamminanga ɓe min haysubawaɓe minan ɓe danginaɓe mi koɓe anndal istidraji holgo goɗɗo be hakkilo be hakkilo be hakkilo be hakkilo daraja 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 dara ko annahu andemaɗara worani
ebon yaha o annda hay kuncitiwa o kuncitiɗo ma darede darde o woɓɓoto ha o yaha ha nokkure to o timmini hallede man ko timmiditi o hande ha toon betis accuɓe ndena nder koɓe ngoni e muɗum kono ndesantaɗo mum gayɗo man ɗow min istidiraji sottingo ɓe diga nokkure ha nokkure ha nokkure hamminde mumnande ko ɗomuma andal goɗo mumnande to miɗo sabbinanaɓe minami dumanɓe mi sabbinan goɗo mumna ɗum accugoɓe innakay dinatin dagada an sembinde jangada an satuɗo an tasaluhum ajran fahum min magramin muskalun walla ko haɗataɓe mi inwa ɗum ƴana ɓe jeenaari to hon kamɓe muskaluna ɓe teddiniraɓe teddiɓe mum magramin gam sabiɓe ñanditaɓe to kayɓe calahi ɗimgo man woodi ko annabi sallallahu alayhi wa sallam ƴamataɓe ɓe mimmande hewtinde ma ɗumgal ma ƴettindeɓe ngal ɗum woodi jeenaari ɓe dokkatana wala jeenaari am winde hoɗum mbaydu walla woodi hoto maɓɓe mbaydu fohum kamɓe waktu guuna eɓe winda han mbaydu man winde hoɗum mbaydu fohum waktu gum ndeno ndefo waktu gum ay an mbay ko mahfuru aw kulluma baba an fohum dalika lladi waktu gum ayiduma nakmaji lati yasuma annaha tadullu ala qawlin wakasimnakalima waktu gum min dalik ويقوم لأنفسهم يريدون ويستمعون بذلك من إجابة لك والانتصار ما تقوله ودي هرماء دي مقايد بربي الله هم بيض ماتون بيض بيتا دي هرماء دي من مسلا بنا بيض المفوض من بيض كاكم بردن بيض الله هم بيض المفوض تون كم بمن قد انجي اكنون كم بيبنون ألا شل اكون وانتبع ينجيني تو اما ان انو ألا شل بحكم بالمن ينجيني تو اما ينجيني تو اكم بياتا مين انجلنا ɗum min waɗa woda gaydu moɗo min mbata har muɗum waɗa gaydu bo lattiɗo fuu ma aslan mbiyan goɗɗo jeynito har ko annabijo sallallahu alayhi wa sallam waddi allah sengo wi anabijo an fasbirli hukume rabbika min noon kiita jawma min allah hiiti allah sengo min ko hiiti min ko hoddiri ɓi adama yon jeenɗo gonigon goɗɗo tagiɗo o hiiti o sabbinanumjo nde holla kalluɗi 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 nde huwa kuuɗo nde kalluɗe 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 ɗeggo min tofiraɓe jawmum annaɗani de allah senɓe hiiti sabbinan ko ɓi adama e so mumina ɗum kanjum allah hiiti ha to allah senɓe muriniyan mumanugo mangam wasbirli hukume rabbika tata waw wala takunika sahibin huuti tata latta bana jawmi mangu aadi musu nde yimɓe ma ko min sagiɓe ɓe muɓɓinko ɓe gurnade maɓɓe ɓawɗon ɓe wurti o titti o wurti o accaniɓe o acciɓe tanatta bana maako ta tikku an kam muynoyi min allah on hiiti har ɗabi aɓi adama o si o muyni noon ɗum hayru o waddante on hayru noon o hutiniɗa ɗum ɓe sarru o haɓa be muɗum amma an jogiiɗo hayru noon o si muynani ma on min allah hiiti tanatta bana jawmi muyni tikkuno ɗo wurti ɓawo ndanoma haniɓe muɗum nada o wonak bilum nde o ƴewni an haali ma ko o kewɗo mae nde o wurti biladuma e allah seniɓe o tikkaniɓe ma ko lemataki o wonti nder kondowal ɓe gurƴi ɓe kolli kanko on latti jawmu ayidama kondowal man bindiniɗum wonaɗo mbaɗi ɓuɓɓu ɗum o holliniɓe kanko on latti towniɗo ɓe mutinoɓe sakkinomu ɗo maayo yimdu moƴƴina allah senɓe ɓe bawɗo muɗum rewɗini nder reedu yimdu maju to lawla an tabarakahu nimatu min rabbi hilanduga bil arai wa mabnun tinani ɗam moƴƴere nde idde jawmi ko hewtinamo ka o sakkintami han jayini har babal alhaali mako o mumaɗo amma allah senɓe nde suɗinamo diga aran waɗimo annabojo to waddemo annabojo man ɗum ɗum moƴƴere nde allah senɗo allah bo allah senɗo o wi ala wandi nokku war sabilla mako la oɗo man o mulal ngal allah waɗi her mako min ngal o tubaɗo timmidiko diga asli to kadi ɓe moƴƴere man asliɗa man mbay hisnidi lattago o wude e lingu wara tuutamo hamden jayri accanide o mumaɗo ɓayta bahu rabbini jawmi ko suttimo hoocitimo fa jaalahu min saami mbaɗimo nder woɓɓe mulimo de yimɓe woɓɓe wa iyaka alladina kafaru ila yaslikunaka allah seniɓe wi ɓen kufriɓe ɓe ɓeɗo misaɓe tatinmaɓe absari hinde giɗɗe maɓɓe mbaɗima sanuo jikra wakkati ko jiɗi mani imare qur'ani ende ɓe yakuluna innahu la majnun ɓe mbiya ɗo jinna anabijon o kawnaɗo ɓe kadi a makka ma toɗira anabijo ɓe giɗɗe maɓe tatira
نزرة برمي ونزرة إلي نزرة كادر تسرعون وناري هر أن دارده دار المشتحة مكتن يعني مكتن لقوة توازن ليها بتوازن من بحكمه توتبت تكيين ودكت من جئة مدن أن دوراكو داري من جئة إلي وانار جئة إلي من مبكمه وفتن وحنشكم عنكم تبقوا باتجينا فمن باتجينا وحنشكم عنكم وحتى توازن عنكم ما تتاكم متوازن مليئة الإقليم قصد معكم إماني to man hauta da babbe da hestan da na dubo kalmaji da cin da wi da ko hasa da tantin na da jikin mabbe da tuta na da bare jikin kalmi da gannu ko da dista da jikin nan da kalmaji da kalmi wa yakulu min hu da majnun dan bi azo an o min hu da majnun kan ko da dubo kalma da ne to da wi da musa ta wadko amma da musi ya wadko wa in yakad ladina kafarun yuzlikunaka jiɓɓe maɓɓe ko ɓe ndaarata annabiji jiɓɓe lettiiɓe ni yawrude ɓe kalimaaji ɗi ɓe tokkitinta dow ndaargo maaji yeete inna kada jinnaaɗo woodi ko ɗum mbiwata annabiji ɗum itta tawaji mum har muɗum ɗum taatina kosɗe muɗum doƴƴo waɗata ɓe resi ngam to wiyama ɓe resi kan naɓe mbaɗi wama huwa illa dikrun lil aalamin qur'an ɓe ɗen ɗo wonno seede ɓinnere har aadamji seede teddungal nde teddungal har ɓiɓɓe adama ɓiɓɓe adama ɓe teddiri ɓe allah senɓe jippini ɓe maɓɓe qur'anire nde wonde woni naɗum kuuɓe ɓattiɓe nde goɗɗoko mana yawo haada biɗo ɗum tonngol amma ɗum kuuɓe ɓattiɓe neɗɗako nde sarafu nde ɓinnere har aadamji istifhamu min o jumla istifhamu ya ma be habar mudum al haqqatu man
min jawabu alhaqatu arana. To kowoni darngal tabbitinen ngal fiijininkaɗe ɗin darngal mum ɗum hunde mawde ha ilire yamde ɗe ɗo kanjum ɗum foto ɗon he mugal golle fo kono ha tabir mum tabir bana oɗo ɗon he arabia ɗon go ha mugal golle fo bo masalan yewtum haala goɗɗo ɗon wayne a andi wayne kaɗa ɗon ko mum fotoɗa to ɗum mumgono ma a yiwino masin min wara nde yufiɗa wiide nde nde wolwatako ɗenon no gonni nde hiɗi a to ɗum mawnimgo yakeji ma ko ɗo yo a andi wayne yani ana anda a anda ma andi dow mo yaani a ɓamtan har yakeji mako to ko mufotode majum har ɗo alhaqatu malhaqatu ma ɗon innama tabitingo darngal man ngal ɗum hunde hunnide dane dow maare noon amma jawabu min darngal man ko ukkoto hol magal de de ko hunnata ko ɗenƴintan ɗo adama tindinoro hudenantaɗum woma adraka malhaqatu e ko andinma ko woni darngal ko woni darngal tabitinen ngal yani darngal tabitinen ngal man ɗum hunde hunnide ka annaka lasta ta'lamuha idha lam tu'ayinha wa tushahid ma fiha min al ahwal fa ka annaha kharijatun an da'irati ilmi al makhluqin dangal ngal bana goɗɗo annata fotata anda yakeji magal ɗum ngal woni toyi awi ngal yaadiray ngal ka ngal wurtingal ngal acci da'irati al makhluqin ko kibraɗen har magal ni feɗoto magal ni feɗoto magal habaruji man ɗi to lettete goɗɗo ni yi awi ngal kam famata annata hakika woni ɗum ko ukkoto nder magal nande sembo humpiti en hira awaje ɗiɗi tati men alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa mawnugo sane darngal wodi ko heɗiti en ɗumen ɓiɓɓe adama yetti darngal baɗawal ngal ɗum hunde mawde heedi yeeso meɗen nde hani sillanoɗen fottugo de muɗum ɓawde nande sembo o yewtani ummatoje ɗon pewni darngal baɗawal tabitinen ngal ngal tabitingal waɗan tabitinen bo ko wi'an waɗa nder muɗum ngal ummatoje ɗi e pewni darngal ma kadaba samudu wa adin bilqari'a samudi ko en yimɓe annabi salihu aadi ko en yimɓe annabi hudu jamaje ɗe ɗiɗi ɓe pewni bilqari'ati darngal piyalngal ɓerɗeji be kuleli muɗum wonɗo wartiri o neɗɗo wartiri irinde ha fahin o kadaba samudu wa adin biha no alhaqatu mum go onni inma o wi bilqari'a ngam o wurtina sifa gokka nder sifaji darngal ma darngal man ngal tabitinowal ko wi'e to no her magal ngal huwase ko ɗum non sekanoma har majum har her majum inde yoftanode ɗum darngal man wi'angal alhaqatu darngal man ngal fiyan ɓerɗe yimɓe be kulol ɗum man bo sekanama har majum inde wi'a darngal man alqari'atu ha ɗon ngam ɓestugo sifa majum o wiyayi kadaba samudu wa adin biha innama kadaba samudu wa adin bilqari'ati samudi ko en ɓe aadi ko en ɓe pewni bilqari'ati darngal piyalngal ɓerɗe piyalngal yimɓe bi ahwaliha fa amma samudu annama samudi ko en ɓe pewni annabojo maɓɓe gaddanɗoɓe habaru darngal fa uhliku bi tawdiyati kamɓe kaɓe kalkirama ɓe sikango satugo ƴettigo kerol tawdiya man ɗum sifa ha sayha ay asayha allati jawajati lhadda wa amma adin amma adin ko en bo fa uhliku bi rihi sarsarin atiya kañum ɗon bo kalkirama ɓe hendu sarsarin hendu sata fewgoru atiyati ndungo hendu ƴettigo kerol mum saatu ettindu kewi bana ka an ata hunde ɓeytake kamɗu ɗon woodi pakotonoɗo ɗum pakol muɗum fakaki ɗum ndu ƴetti ndu salake kerol ɓende ɓe hendu kalkira ande sinɗo wasaileji halkugo mako jeyaɓe mako ɓuɗɗi ko haylettanaɓe ɓe muɗum non ɗum to yiɗi bo o sariraɓe ɓe majum hendu mum wasila wurde ɗi adama to fo fayi minijji seeɗani maya amma kayri man ndum wayliti latti ɗum hunde sarrore ɓe nde ɓe latti ɓe ndini allah celiɗo ɓe jankiri ɗummuɗa to kadi fu man ɗum ɓawa tabitingo darngal man ngal waɗan e bo ɗum noddugo en mbiɗen suyanoɗen darngal man
darngal majum ci yanaaki ngal ban man da kalkama be wasa'il jidi Allah tani do si kango jibrilu aw hin feen latti sallita do mabbe do mayna ko musnufata be majum kan fu renti do mi renti do mi ko Allah tani do ci yanaa bo darngal ngal سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما أن تنغوي أئلتهم لمن دو مقبئ دو آدم كوين جمع جيجيب دي دولو ماجة جيتت يعني دو فق فجري تو بو تنو بباو المدق ناجه ويند أران دمان تنو فق فجري تو كنو دو مقبئ ماجه من درق رير ماجه بجيت تبرنا بمدق ناجه من حادي nan bay jemmare tokoto ndam suko jemmaaji man do latto kam on do jetati wala ma di latti jetati jemmaaji latti jeedi di mo fuddi fajiri timmi kikide fatara al qawm fiha an nasin do ngi a yin do hernde hendu man sara do yaabe hendu man efta go to fundi ka do arna bandam ngalo sakino maynama ka annahum ajaz nakhlin khawiya amma kan da Allah cin da mun ji abu dun furu dibinoje na ajizun nakhlina kudde dibinoje na korle dibinoje na khawiyati jande jande amma der maje boko amma banan logo Allah khawa ufurugo yani le dibinoje man de ka amma der maje man kan newi na dun dun man do adam dun dalati bana le dibinoje fiyade de ji dun yandi mun kan der man do dum man itati anon fa hal tarawnahum min baqiya walla sen do wi adum yi anabe korido non wala korido istifham man mana mudum nafi kam be fewni mo be annabi ni at annabi hudu bawo hendu mun musallita mo be mabbe der ban do jeetati man do woda goto mo mabbe korido ko fiibe kam kama وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئه اما سن بني فرعون ابن اعتنا بفرعون ارمي اماتوجه يمضى النبي الشعيب ان يمضى مثلا النبي نوح والمؤتفكات ومن بور غيرتا كما بور يمضى النبي نوح يفوت الرد بالخاطئه خاطئة من بالفعلة الخاطئة سوغا التي من البوفل كم التي شرك بجد فأشعوا رسول ربه بجد ملا أجوليب فأخذهم التي أمورد أخذت الرابية نندن التي لأستطول نندن لأستطول بمندن لأبتموا أخذت الرابية نندن لأستطول رابية أي أخذهم الله أخذة نامية زائدة على أخذات الأمم ومنجد ننغن بقسط طلب المنجد ومنجد أمة توجه أي أنها بالية في سيتيل الله يبقى مقصودنا ومنجد ننغن بقسط طلب كين فهر ساقب إنا لما تنظر ما أهمناكم في الجارية ألا تميد أولي وقت بيان تجي أما كدو كما هم لفه فتي بي كما هم لفه وأكدو نوء حملناكم في الجارية من افتي أم القول والدقوة من أي من افتي ما مراد موضع أصلي جمعه لكي من يهر نوء هرمو ديكي ضد بما أهم القول والمنقول قيد وقيء ما توجه دون من باو فؤت دين دين تري halatti lutudum kam um wonde non ka fudum zuriyaji tema to kadi min efti on hande ko mbal yani min efti usul mo no ndem der usul ji modon to min dum no fere amma cani dum nak ala ha lakum tafkira ndam min badana on efta de ndedo wonde be pole wal ngal min badana on ngal dum gaju wa tayyaha udilla iya mufri reni fu rena hadisa man ka ila ma sel bo sappu lo modon ufa annabi yuhu da yimbe mako tanmi dum be mako bawo gisde julle le jodi saka mabbe na ne tan musiri ni mo o wada kondoran wadi kondoran man o nasti be mini en mi be tan ni to na dum bokka pat kanka to dum latto ngam dum latto dum mi pura dum misse kala mo fu goddo mo no go fu na dum fama dum likitoro fa
وإذا نفخ في الصور نفخة واحدة اللسان دولي تنفوفا دور فوفا مهلوا وحملت الأرض والجبال كوس لسجد كوسة جئفتاما دلب دلب نوم فدكتا دكة واحدة بمرنا ممونيا دور فيوم إذن وقعت الواقعة من دن جرنجا القطة واقعة دقم دبين دماغا فيوم إذن وقعت الواقعة ويلتمفو فيك فوفا لأرنب يسو فوفا لإدارة لاتين دين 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 وسر في دوام الحق وكيف يقولها بالدوام سامي بالذات ولا تغيري النفخة الأولى وقال الكلب والرقاد يريد النفخة الثانية قولوا لي ربي فوفا لأرنده وربي فوفا لإدارة فوفا لإدارة مكة يمكن أن يكتبها من القول جميل من أنداره يمكن أن يباتتها الأي فوفا لأرنده كاربك أن كارب الأرشة ليس دينا جنب قوسيجي ليس دينا جنب قوسيجي جنب قوسيجي هرماري جمبيتو دفتل ركالكال ولا تومب ولا لجره باورون أن فوفا لإدارة وراء ليس دينا جسيكا وما بهم برماري من فوروتو تومب دين فيوم إذن وقعت الواقع من دمان درنجل تلدي نانبان ngandan upato yani hawadisu jimau itamu wako yani jikukamu jimau imba atahadu listini yesu bita arna kumgurto harmari mafeanu jimau ibundadu nado listini yesu bita arna puta donari yesu yinpa puta donari banandiweli jontado tauru kundu banandiweli bendiyan bendi o bendeo de hawa de kaza ila akirihi kuyinpe andan utinginta hawadisu jichembi imbadu no yesu ndi lati to bale lati yedde takam di sinima no do rama share en gore en jora ci listi dum bippu meden sama en listi man dum share dum be itte non dum sama men en bippu meden dum na fi tore be nange be ko wuto to be listi man min de dum yufa bi adaman jonda ma ko dum tibi be listi man bo hawa jis ci ko dum sembi itte oto be listi man itte be di siriya di badano dum ngam bi adaman yene no do mari ko fu dum di tinde maje de fu chotta ko so je dirje ni pur so ni watta dum banush dum balbeta bana naral ko panga wan sa kati sama min le dum sama bo seka fa ya yawi ma idin wahia dum sama maji ni le dum ru tampu dum sama man bo seka e bo ko ni fata be maji ni zamu kawni gon do on ni zamu maji bo ni sbu di maji sampito ba taw dum dum hunde fu joodi hen ko ko da dum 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 ko dum dum joodi wo wona nanga dum joodi wo wona ni jamu wa ko ni habba ni ni jema be ngale ma do wada dis bu dum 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 sen pitoto to sama non be non be dum batti be dum yippu be ni dum non kan non be ngale non ande ci dum ni sekki toto dum do sekki tate wal malaku ala arjaiha ni dum non ko yo yawmul jillahi wal tampuri yani jaban dum sekki tago ma والملك على أرجائها ملائكة انظر بطني سمما سمما انت سيكي وانا بلتب بطني لأنك مفسر ستنا وانا بو أرجاء ما دمه قطع طعن فمر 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 سمكتا وسمما ملائكة انظر بطن ما دم لكم جبوها نشتي والملك على أرجائها ملائكة انظر بطني سمما ويهمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية بندول دي ارشي الله تشري من لده فوقهم دوما بنك تكل من فوق ثمانية ملائكة ان جيتت وما بشفو جي ملائكة ان جيتت سمان جي من تدسيكو الملائكة ان تنتنى بردنا قولنا بجيكو بلغر تغر لشتي بتارو كي بآدم وقت درو بدنغل من ورطة يوم ايزن توردون من ننبي انتب من ننبي شفي انتب لأن لسي ويسو الله تشري بيكو دمو من دمو فوقو دمو دارتو لا تخفى منكم خافية فوقو طول والمفندو لفوقو لتاكو هنبا فوقو دقو شاو مفوقو دمو فيفتت من دمو بوستو جنبتا من دمو ابو تدينت
يؤتي كتابه بيمينه فيقول ها أم اقرأ كتابي باو تندن دل من دل بركة يلقى موتك مبعلة لسند يلقى وقت من الجدد باو دراغ درنغل من بوغد وحساب بوكورسية يلقى دكتة تقريجي كود الزنوب الإه قد غلة سنغوي فأما من أوتي كتابه بيمينه دكتة رادره من بيجنغ مؤمنان فيكون أولاها أم قرأوا كتابها دارا جنجة إرولا وشي سيتو وكنت تبعين فيها دارا جنجة إرولا من دمان قد ملو ما رمضا قد أفوق سكر بيشانين بلا بيان بقوة ما مرد قرأوا من جنجة كان من بكان كان أمي أمكم دي إتلاع أما لكن ساتو وشي دوماكو ووالت أتمنى دمانين دمان بيبو قد أفوق سكر ما قد شي لقوة ولي أن أقول وها أمقرأ كتابا داما أمجنجة إري والأنقر إني ظننت أني ملاكي حسابيا من يتكلم مهورا بكروسيا بيتكلم مهورا بكروسيا فهو في عيشة الراضية ودنبر نور جير دينيرو ودنبر نور جير دارو في جنة عالية در الجنة بطني وقوفها دانية تقوج الجنة من لئيج من بكل لئنا بديد بدي بكم بديكم أجود أتبن أوالي أتبن أبدا أتبن كلوا واشربوا ملائكة انبياء بنيامي هركون در الجنة جنة واشربوا جره حميئا أمحال ما أنسيتوا به أنتبدوا أنكمرة كدنبو بما أسمقتم غن أتام موضن في الأيام الخاليتهم من أتبنوا به غن المؤمن محمد سنيتوا أنكون كودا بوضع أنسينا كذلك من دلوبة Bumi jari saya mohon, untuknya kegumpulan dan kebetulan mohon, kukuh mohon, hormat kecuali mohon. Wa amma mengutia kitabahu bishinali, amma bukti tidak ada berawal mungkin berjumpa dengan mana. Fayaqulu unduwa ya laytani lam muta kitabia. Tawa ini hukitakan berawal Allah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاه وتبع سنته إلى يوم الدين الذي جل شأنه وبي بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون نون Allah jinido wete andulu ko nufuri be har fere de nunde dum bana karfeje artan de her yoga suraji bana alif lam mim ra ila akhiri na har fere de bonde wari de wore bana har fere qaf wari fere mum harto dum karfeje latti de Allah jindo mabbitil be mu dum suraji na ko wete qaf man dum hosere nun man dum linguka na ko dum don jola bo na shahiri kam der hadiseji isra'ilin keji garna dum en diga defte bani isra'ila en na wal qalami allatin dawi mi hunuri bindirgol na wama yashkuruna mi hunuri bokko be bindata alai bindir allatin do hunarake bindirgol na ngam hollugo ahammiya bindirgol dum dum huude maunde alai be mare yimbe derdata dum ko latti andal wi'ata den o hunorake bo ko bindirdi din di bindata alla wi'ama ma yasturuna man o dum bindirdi din alla di kutini rama bana hutini rego kakkildo na hunorake bindirdi e mi hunorake bo ko di bindata alla wi'ama bo mi hunorake bindirdi mi hunorake bo windobe e ko be bindata kambe latti wi'ama windobe malaika winduno lawhul mahfuz alla wi'ama bindirgol man bo bindirgol gole fu na biyamo ko dum bindirgol binduno ngol ko tammi hoddi reego fu mu dum halawul mahfusi na ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun na ko Allah cen do hunori o wi an annabi jo awona ngam moddere jawmani akangaado na heferbe kura shinko en makka man don cakkina na annabi jo junun na biyamo o majnun o ginnaado na Allah cen do wi ما أنت بنعمة ربك بمجنون أونا أكانا أونا أجنا رنغم سبيدا مؤر جوما
albu ma anta awuna huna yare den karrana marrare wonde ha fahin binimati rabbika mi hunuri mo yare jawma awuna bi majnunin aginna albu ma anta awuna bi majnuniran kanga do binimati rabbika be ga mo yare jawma banabiyata ana bihamdillahi bi khair yani annabi jo wona jununu e mako few few le go tirta e mako ma aslan e fer e makka man ka annabi gi an wakkati wayu jippoto her annabi jo wayu man jippoto be chadele chaatude do mako jibril wakkati waddanta mo wahyu man dum lattoto teddum do mako dum sendan mo be ko heedi les mako to dum huncata dum accimo de ko jibril wayi har hakkilo mako man do dum latto dum tabiti dum tabiti dum moytata ko den qur'ani rende fu nunde saluri de nastiri ha hakkilo mako o lorni de baa o de wahyama har mako har hali hali jidi hali won gol to kadi kambe be famata hikmaji majum e biyana dum ginnawol la dum wona dum ginnawol alle cen do wi dum wona dum ginnawol wa inna laka la ajran ghayra mamnun na wodani mambar jari na ta etendi na bar jari dumotondi in latisare aljanna autade be yerda alla cenido na wa innaka la ala khuluqin adhim an adudu gikku mangu na nabi jo sallallahu alayhi wa sallam o wadama o wodi gikkuji towdi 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 alle cen do mantiri mo be maji sedori sedani mo be maji o don do gikkuji towdi mawdi na Aisha radhiyallahu anha jami de jama ko wete khulqu nabi sallallahu alaihi wa sallama o wi khulqu hul qur'an gikku ma ko qur'an na lar jangu qur'an fama no qur'an yidi gikkuji bibbe adama ba'a na tawa dum kanjum latti ko annabi jo mashallini kanjum latti ko o wangini den o andira do be gikkuji boddi majum hatta ha heferbe makka man tuhmanobe mo bi'anmo do bi'ano e o matumun man yesu mulal man wadano be do andira mo be sadiqul amin amanaji mabbe be do jukina dum ha mako de be do andira mo be holare yendam adilaku gikkuji towdi towdi man fu anda dum ha mako bawo ji takarikatir ji baddi ha Danimark do Allah biya ni annabi jo meden be cuudi dum be sura na latti ka hakika na dimbi umma tore man fu Allah hunde sakkinte de wade alhali nu fay mare torra na amma de fajjita na bo hunde latti de khairuji duudi na hikmaji Allah ceni do Allah kambe be bi be badi dum habe torra na amma bo dum waddoi aksubo dum dimbe umma tore be kauti kautirle fere fere je nokkuje dudde modi beji numobe do dina majum hakkilbe biditibe ha siraji annabijo man darbe gendam ma kuno shalori be bindi dum be badi markaz ma markaz alami litarifi bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam badi santre alami kiyawanga na international wanga andin go yimbe koni annabijo o sallallahu alaihi wasallam ha muta marbada do bawo ha do ha rabida en jehi bawo do ni santir man ga be gayti ga en badi ga dum hay a mustaqilla nana kan ga do no tokki rabida amma jotta be badi ga dum hay a alamin ko wakan ga bu darani ga be hore mu maran ga program ji mu dum maran ga fiji mu ko ngalli fi detteji duudi kala jihara der jihaji gi kuji annabi jo man fu be ngalli fi e mu goddum man be traduisi dum ha le godde goddum bodo lawol ha mana go ha wadde go tradition binda dum ha siraji annabi sallallahu alaihi wasallam bindana dum en duudum en tawbe duudum ko winda amma hadisa man ka kawadi be bindi sira annabi jo man sira mako gendam mako amma be hadaf go jotta kam winda dum ha andina dum ummatoje e o nundu windirte fere fere dum kam dum sira bindano do julbe andine dum kam da sira annabi jo sallallahu alaihi wasallam majitta kam sira man kawinde amma hadaf windu ko gabo andingo ummatoje de peotode ha aibado mako man o ko woni kanko ko a uslubuji man lawol nun andinirte be dum latti e be no dum haabe dumano amma laki dum waddi natija aksiya dum hokki natija latti ka kofol
to kadi den annabi sallallahu alayhi wa sallam gikuji towdo be do man windube man bindido gikuji mako e bindido alaqaji mako be ummatoji alaqaji mako be lambe be o windanno alaqaji mako be annabo en latibe artunobe mo alaqaji mako be yimbe alaqaji mako be bikkon alaqaji kala jihare der jihaji ka pat bindi e mu ko wangina annabi jo kanko latti bi adama tinnidi do ha bi adama ko mudum bi adama latti do arano her de bibbe adama en hargal jihaji fu istran fabbi ittir ahmad didato nan goddo don latti do american jo latti ba sobajo ma ko dum windi deftere fudi ha tariha bibbe adama do dum ka masala man ma artu ka fabbi na ba wadgo caricature jidi fudi be temerde be kam ha tariha bibbe adama man diga tariha fudi winde go ha wadugo hande do o fudi yimbe temerde be kam kambe latti marbe batte ha do bibbe adama to no sulbe her jihaji fere fere ji har ummatoje fere fere ji yimbe dinaji fere fere ji amma temerre man be do min buri accugo batta habibe adama bindudo de man na o juldo amma o wadi arano accudo batte ha ummatoje bi burdo margo batte ha ummatoje kam annabi jo muhammadu jikuji nubinay mo kam onu dinay mo amma o yi tarika mako noy o adori noy hakunuji mako noy hinnay mako noy adila ku mako noy enda mako ila fili gikkuji rido non dum battidi ni bo hadi yimbe noy yimbe man jongitori e mako noy batte man bo goni hande ha der do gendam bi adama dinaji kana do jur jonta din to ko tobe dinaji ka jur mission don ka dum do yahudiya man do dinaji buda don dinaji hindu don dinaji don amma be en alaqa mudum be dina mudum man do lutti don wada batte to laadi dum be jur laadi julbe be laadi be dinaji no jogori na fere fere dum few few dum ko Allah sen do wi wa innaka la ala khuluqin adim dum jikko adon do jikku mangu Allah sen do non hoddira yakeji goddi wada yakel gongel fa'ita deedee ko Allah wi man dum gonginane ummatoje fu fa satubsiru ayyan wa yubsiruna be ngi'a kambe bo bi ayyikumul maftun har moy modon fitina ginawol woni ayyan an kambe bo be tammi yigo moy gal moy latti maftun roka ya annabijo on o maftun ha do bi mana dum bi ayyikumul maftun yani dum ismu maf'ulin kam amma no fora do be mudum mashdar yani bi ayyikumul junun her moy modon ginawol woni be anduma إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. كنكو إن ربك جوما هو أعلم بمن ضل عن سبيله كنكو التي أنرو إيرو أتشلاو الماكو. كنكو التي مفتون كنكو التي ميما تحكيلو إيرو أتشلاو الألّا تندو. وهو أعلم بالمهتدين كنكو التي أنرو هاندي تيبي. فلا تدعي المكذبين. تاتدوتنا فيو نوبي. لتي به قرشين كوين من ودو لو تدهين فيدهنو بدون نجلو وندو أدل من نغال جهدين ما كم ببو بدل من نغال جهدين ما بربنا ديبلوماسي ني ويهو سيدا قول دين مغطم كم ممنا كون دين وياتا فيره بو كان لوم كم ممنا دم سيدا كم وندو بيهيم بي كم ببو بممنا كوني هر مأ بدون نجلو نون waddu law tufinu fayufinu be dongelo wondo delma gal jihadina ma ngayla goddu kambe bobe delma be bada mulayana gal jihama be ibna dum hunde wadore dum yele mabbe Allah cen do yeesi amma andin dum annabijo mudum amma na dum hunde lattinde na annabijo wadata wala tuqi kullaha la fi mahin tata do tan kala goddo duda kuna yejejo mahinin mihdina do jawnido شوكان فسر مهينا بدقة مهين أوي كان جملة القلة في الرأي والتمييز قلت ولتك أو مهين أو مهدنا أو مهرجو فامدوغو هر حكيلو فامدوغو بو هر سندين ديركو نادم فوق لوران تو فامدوغو حكيلو من سندين ديركو دا دم أو فان داري دم أو نا فان داري سندين ديركو حكوندي جي بولي سندين ديركو حكوندي جي في جفو تامبرغا جيهار من أو e bo rayu to wi bo rayu man latto to tampudo non o latti mahi kanyum latti mihdini tata do wutana der mabbe
en sif kala goddo latti do duuda kunaye jeejo latti do bo mahin famda hakkilojo famda senditit gojo hakkundeji fiji hamazin kimdo duudo ni aybugo yimbe joodo yimbe be ayibeji to yewtan fu ayibeji yimbe yewtata masha'in binami yar do bo badi shottinan ko nanata har goddo yara har goddo latti dum bo ngam wonnugo hakkunde cottinaado e mudum e jaranaado manna lil khair kado bo khairu mo hokkata khairu wala bo paddoto do gajji ha diina wala bo dawdo mo hokkata khairu man mutadin duuda beta gojo bo tonyotodo athimin duuda jumbukijo baditotodo ko Allah yerdata ko wete jedde utullin utul mauna tagdiji hautade bo be halugo gikkube hakkilo to tagdi maundi hakkilo bo jibi ngo gikkungu wodai kanko wete utul bana biyeten bana genderu o mauni zati amma hautade be maunugo zati man bo nakata don hauti kaymi latti famdere gal jiha hakkilo be famdere be jiba go gikku baada dalika bawo bi adidi zanimin o zanimbo jalujo asi zanim man dum lalaji beten layaji gonan di ha dande dewa wala lelwa wete zanim to latto dum hunde o lencita do yimbe amma o wona e yimbe tata dowtana goddo latti do be do latti be sifaji mum di wi ama dum akna sum surayt on latti mo Allah cem do tindinire be tindinoroje de wi ama bu dum walidum mum ngira beli do fu dum der ho ko beji makka battidinan nobe her makka majum her ko tari dum en to tata dauta na be do man o do man o an kana da malin wa banin gam o lettake o jawmu jawdi o jawmu bikkon wodi ko ho an o teddungal har makka wodi jawdi wodi bikkon amma da sifaji mako ta dauta na mo latto dauta na go majum bana dum milnugo luttube ha ngarat be mako majum gajji ha diina gajji ha jabbu silama idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin Allah cin do wi be do o do man to jangama do mako ayaji amin qala o wi asatirul awwalin dum kashe artunobe to qur'an jangama do mako o wi dum asatir ji kanjum latti asatir bo ko yotti yimbe amma wala sanadu kam latti bana tali dum ko do marata sanadu da o nani dum her o nan dum hado ha jottina da do o latti jino do wakkati do wada inama dum hakkiloji non sanyino dum badi dum su dum nasti der ummatoje non to e biya qur'an man bo dum usturu dum asatirji na sanasi muhu alal khutub sese min badan mo alama do kine na yama wadan go mo alama do kine majum o dum nasto o nasti di wakkati o nasta yite alamaji suno be mettam beram wonando yeso mako man den latto yoftama har yeso man kine amma nu fora be kine man do mobgal yeso man fu yama bo on man o jali do her jihadi o fiya har dum do her do kine mako har ko dum badara inna balawnahum kama balawna ashabal jannati alle cem do wi min yarri bakebe min jari bake kurashin ko en makka en be bana min jari bino yimbe jawmu en gesa id aksamu de be kunino da yasiri munna ha be tajan gesa man mushbihina al halima be be nasto be her subaha fajiri wala yastashmun be kuni bo amma be itinai dum goddo latino do jawmu gesa ma pindiha bo inno do bo be gesa mudum man o ittanno sadaka ngesa man o hokka sadakaaji to o mayna o asibi ko e to babirawo on kan wakkati ta'anno ngesa man miskini en garanno laafu be garanno har don to be ta'i ben cendana miskini en majum ko nyama e ngesa man amma bibbe man dum fottanayno dum en ko baawa mabbe man wadanno to wakkati baba shotti kambe man be dawri be bi jafngo kam wallahi en sey ta'o en ngesa man be kuni woda ititin go bo woda wigo to Allah muyi jango kam en jah inna ma be tabitini nonni be jah kanyo Allah sendo wala yastasnu be ititinta to fatafa alaiha taifu min rabbik kambe be mbaldi be anniyaji kalludi
dow ɓe tawi en ka fajiri ɓe ta'a kabo deydey wakkatire nde miskini en man keɓata habaru jaalira nden Allah cenɗo bo ɗon huwa kuugal gongal feere ngal ɓe annda wa makaru wa makara llahu to Allah cenɗo wi faɗa fa alayha ta'ifun taaroto ɗum taari dow maaka yiwɗum min rabbi ka diga jawma wahum na'imuna alhaali ɓe ɗon no ɗaani ɓaawo ɓe tabitini anniyaaji maɓɓe ɗi ɓe nasti ɓe ɗaanake fajiri ka ɓe dawan Allah bo huwi kuugal muɗum nder ngesa man wakkati maajum bo ɓe ɗaani fa asbahat ka sarim ka latti bana huunde taƴaande ka latti ka fuu wi'ama bo ka bana huunde ɓalitinde ka wuli ka natti fatanadaw musbihin kamɓe goo fajira ɓe ƴeewnidiri alhaali maɓɓe ɓe weetnooɓe ɓe weetooɓe ɓe nasti fajira ɓe pindidiri ala asas ɓe ndilla dow ngesa maɓɓe anundu ala hartiku ɓe ƴeewnidiri tanadaw o mon anundu o fassirta mo ɓe ƴeewnidiri ɓe mbinoy ɓe ƴeewnidiri ɓe mbi en dawen mam ndillen mam kadi dillen men ala harsikum dow ndemri moɗon dow ngesa moɗon in kuntum sarimina to on lettake on taƴooɓe ka kam immoɗen mam dillen ma fantalaɓu ɓe ndilli ɓe kafti fajira man wahum yatahafatuna ɓeɗon cofundo hakkude maɓɓe sakko yimɓe ƴoƴanaba ɓeɗon ndilla ha tun sakko miskini en tokkoɓe nden ɓe ndilli be suuɗago be lesko sawtu ɓeɗo cofundo bo ɓeɗon mbiya allah yarkulanna hal yawma aleykum miskin hande ɗo kam ta miskinijo nasta ngesa man dow moɗo waga dow ala hardin kadiri ɓe dawi dow haɗgo ɓe dawi ɓe ndilli dow ngesa man ɓeɗon tabitini dow har naskuji maɓɓe ka fuu ɓe kaɗan miskini en ɓeɗo koddiri bo alhaali maɓɓe ɓe wawanɓe dow ngesa ka ɓe jottoto ɓe ta'an ɓe kooca ɓe koraha maɓɓe ɓeɗon koddiri bawɗe maɓɓe ɗo timmidi dow ɓe kuwan deydey koɓe nufi waɗgo man ɗo ɓe kooca hayruji man ɓe kuucida e maɓɓe ɓe man bo wala koɓe keɓata har maaka nden ɓe jeehi ɓe jottoyi her ngesa ko Allah cenɗo wi falamma ra'auha qalu inna la dallun ɓe mbi wakkati ɓe gi'oyka ɓe mbi a siki en eeri na ɗum ɗo ngesa meɗen en majji lawol na ɗum kanka nden ɓe de'iti ɓe daari alamaji ɓe anditi fa kaɗɗum kanka kan nden ɓe mbiyata bal nahnu mahrumun bal accu ɗum ngesa man kan en eerayi ba mbiɗen no ɗo nahnu mahrumun en ɗawaɓe noon Allah hoddiri en keɓata har maaka marrare ndeɗo qala awsaduhum alam aqul lakum lawla tusabbihun cakajo maɓɓe ɓuraɗɗo ɓe wiyata ɓe nder mawnira deɗirawo maɓɓe goto wiyata ɓe haɗi noon mi wi aynu on baɗon no inchallahuna haɗi ittiti noonno mbiyon janngo ka to Allah muuyi kam en jahanno her ngesa meɗen amma onon kam on tabitino on garan noon on ta'an noon wala tuhnugo ɗum har laamu Allah hawtade bo ɓe anniya bo miskini en man bo on dokkataɓe to kadi mi wi aynu on ɗum qalu subhana rabbina inna kunna zalimin ɓe mbi sen ɓe woodani jawmu amin minon ɓe min lettake min tooñiɓe min mbaɗi hunde ha waɗatake ɓe anniyaji kalluɗi ɗi fa aqbala baduhum ala badin yatalawamun yoga maɓɓe huuciti dow yoga ɓeɗo pelpeltira moe fuu wiya o ɗo kañum woni sababu majum na an fuɗɗi ka o bo wiya na an fuɗɗi ka o bo wiya faɗɗi ka ɓe puɗɗiɓe ɗum pelpeltira hakkundeji maɓɓe qalu ya waylana inna kunna tagin ɓe mbiyata ɓawo ɗon nde ɓe pelpeltiri caka maɓɓe ɓe fuu ɓe potti dow ɓe mbaɗi ayiɓe ɓe mbi ya waylana co bone meɗa inna kunna tagin en lettake en ƴaggiɓe en ƴettake keerol Allah ceniɗo asa rabbuna an yubaddilana khayran minha qadima jawmu en wattitana en ɓuran ɗum diini ngesa majum ka inna ila rabbina rajibun minon min solo en solanon ɓe her Allah ceniɗo inna no enen rajibuna en soloɓe en tammotoɓe ila rabbina har jawmu en to goɗɗo soli hunde solani hunde her Allah bo solani har jawmire to kadi adima Allah ceniɗo ko goɗɗo tammorimo dima o baɗanowo ɗum kadhalika al adabu wala adabu al akhirati akbaru law kanu yalamu issa majum ka ɗum issa dottijo fakkitake jawdi ne ɓoyma man kam na ɗum gese ɗeɗen wotano jawdi man en godi jawleji ɓoyma kam na wodi jawleji ɗi marɗen jonta ɗo ɗi gese ɓe dabbaji majum ɗum kanjum no latti jawle ko latti urillaji non noonni ñiɓan woɗɗina waɗa kada waɗa kada waɗa kada ɗum latti ɗum peeci ɗum hande ɗum kam nan ɓon no latti wakkatiji ɓoymaji no ko goɗɗo wodi jawdi kam wodi ɗuɗɗum man dottijo to'i mari jawdi yaltini acci ɓikkonji to ɓikkonji mari anniyaji lattiɗi ɗiɗo man ɗo mbaldi ɓe hadgo miskini en her jawdi man
alechen o hudi be mabbe kudal kudal gal do ya samajum fu kanattina ma gam sabida anniya kalluka den anniya kalluka dum dum wodaayi de go alechen o hudan be jeyabe mudum innamal a'malu binniyati to anniya kan teta kan ni to katabitikan katabitika halli ka wadan foroito bawde don kam ko anniya man ka hibbinayi ko kanufi wadgo man bo alechen o hudan be goddo jangitira dum be anniya latido kalludo man do den kanjuma dum dentite enon bo hani bo yimbe bana yaltin be badi nyibbe masalan to yi no her diga der ka ko mu ha mauni motti jawle dudde accidan be maje bo bikkonji mudum en be man bo misalu chali do mu alle chen do salini o se dum lattanto be hani dum lattano bo dum micce jawdi mandi do tandi fibotira be yonki mako tan to fibotira be yonki mako tan kam na nati jamari famdi siriya go zurriya latido boddo jawdi mandi to wondo o wirnake bo bibbeji lutanan be baawo mako man do be ndaro to har mari be dokka hakkeji alla ceni do to den dum latti khairu man tabiti kati to dum man bo latti be be dum e dum hebata ko bo illa to goddo on diga aranna o do jawdi man bo do jogorido do lawol jogorondo do lawol bana dottiji o jogornodo do lawol to bibbeji man bo o rabbo be do lawol joni bibbeji be do ko be baldi be anniya kallu kaman bo amma ragare fi mabbe man na hollini kam dottiji on wodi ko hunu her mabbe de latti be cuiti be pelpeltiri caka mabbe be tammori alla ceni do yama ko waylana be kambe man bo sanjana be hokka be ko burburan no ko be marnu nane to kadi tarbiya majum do dum hunde assassin kere harni luttugo hunde man barkidi gomare jogi do man se o to ana dum diga o geto don don yeso latto wakati jigo ingara dum faato dum huuce ha juude bikkonji battudi bikkonji majum latto jogotobe dum nafra be majum ko e mudum nafra be majum ummatoje dum warta dum huunde fijirtende be mudum nattintende baawo bo dottiji on lettake no to'ino kanyum kam hajino suuno mudum hadi milu mudum ha dum mofti dum deewi be tawi dum baawo mudum man na kadhalika al-adhab والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون ألتن أويك ذلك الأذاب أي مثل ذلك الأذاب الذي بلوناهم به وبلونا أهل مكة أذاب الدنيا وبلونا أهل مكة أذاب الدنيا أي الأذاب كذلك أجاب من أولم مبتدا كذلك أولم خبر ينقدها دنيا دو bana jarriba makkin ko en de be beti be kokke jarriba bibbe dottijo o bo de be baldi be anniyaji kalludi be nattin go gesa mabbe ni non non yangada ha dunya do kam kazalika al-azabu ya al-azabu kazalika yangada ha dunya do banni jarribo re ko be kokke be chadele to yangada ha al-akhirah bo goddum fere kadi na banni do kana dum mare mare natti walla bo billaji badi hebay ko nyami to amma wala adabul akhirati jangada al akhirah kam akbaru kanka buri maunugo kanka kam na dum nattina nego ko mari na dum kokke soygo ko nyama tan kanka kadum jangada chatu ka burkani law kanu ya'lamuna wondo yimbe andi jangada al akhirah kam urini satugo inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im inna lil muttaqina an wodani hulobe alla ceni inda rabbihim her jawmi wodani be jannatin na'imi al jannati ni'ma afanaj'alu al muslimina kal mujrimin min badan yimbe julbe dowtani be alla ceni do min badabe kal mujrimina bana bikdube e ferbe makka don no bi ande alla ceni do sembidini be her dunya do to kadi alla ceni do sembidinan be har alakhirah man botto dum wadan kam non wahamuji don her yimbe hatta ko yoga julbe ni dun dun non be dun etak etergal ha alla kam be do erda be dede maslahaji di dunya di ni to godo lattake ni o pecinana do ha dunya do ni fi alla gerdi do mo pecinana mo bo ha alakhirah dum don ha hakkiloji dubbe amma le cel do non be sa dum non in badata min badata muslimi dowti be ko miskini en tampube man badata be bajawmu bawde en amma latti be bikdobe latti be wadobe hallende malakum kayfa tahkumu kunani on kuni har hakkiloji modon
kaifa tahkumuna noy kitorto don kita bonni kaka be muslimin dowtibe baade tan be gala bawde de dunya man kawtun be bo be yeddobe amma be godi bawde her dunya do noy kitam don noy kitorto don kita leli kaka am lakum kitabun fihi tadrusun walla on godi deftere de jangoton har mudum ninon dum wa'i to fecinana ma har dunya ni subama ko wondo wadi kalludum bo Allah nangata dum wodi deftere de jangoton dum ha mumna inna lakum fihi lama takhayyarun wodani on har deftere de ku cuboton be rayuji modon ko cubdon hujjaji modon fu bidon dani woni fu non dum wonata dum on godi dum on gala dum dum hasago non am lakum aymanun alayna balighatun ila yawmil qiyamati wala wodani on kunayeje do ami kuna yeje bo kewtoto de hanyende dargal inna lakum lama tahkumun wodani on kukitoto do on godi alkawal gal Allah cendo alki alkawal bo kewtotongal hanyende dargal ko be kiti be bi fu nun dum wayi dum bo be gala wala mu'alla iftani dum lebo tirta be la mu'alla ma asla salhum ayyuhum bidhalika ja'il yambe moyender mabbe latti cangotodo dum latto sangoni wodi ko ni to ni fecare don har dunya do kam nun bo wonan har fecora do har dunya fu bo fecorte har alakhirah wodi yebbere bo latto tonde de e kam ko de wi kam fu dum nun dum wayi dum moy on latti cangotodo dum moy on latti kafil majum latto do denanan do be har dum do nemaji mabbe her alakira man gam nemaji be kibino dum har dunya wala cangotodo am lahum shuraka wala be godi hauti irabe ben latti be sangantobe dum labbidi be dewata man a to dum na dum labbi dum kule ko rewa ga en Allah man fu dum wodi dum shuraka o en sangantobe be deedi ko be gidi man dum kanjum wadata fu wada faliyatu bi shurakaihim in kanu sadiqin je be ngaddu hauti dirabe mabbe man sangantobe be ko be jeloto man dum to be lettake be gondube har ko be biata be ngadda be yawma yukshafu an sa'in nyende huncete her korlal tan yetti nyende dargal kala huncu go nyorgo korlal man dum dum somore har shaggo fi to wi ama goddo o nyori korlal mako kam hunde de o hunciti bawo nyorgo korlal man kam dum hunde shadde to nyalaw maade man de wi'a dum yawma yukshafu an sa'k nyende nyorete korlal yobe ngaddu hujjaji mabbe be ngaddu dalilaji mabbe hauti dira e mabbe man do yo ngar nyende dargam tabitinan kanyum en sangantobe be ko be gidno ha dunya man dum dum tabitanan dum be wayi tawna ila sujudi ala sen do wi be jewnete her sujudit ko be jewne her nyende dargal fala yati una be bawata mu ummatoje fu sujida sujidan no be Allah rewno be dum do lesi do ka fu be dewa Allah sen do be sujudere man kambe man bo wakkati man kam be ciuyan be haa be ciujida haa be taw babbe mabbe man baawo mabbe waawata tudjaako be lutta be dari non fala yastadiuuna be baawata dum yangitirgo be ina yangada man wonan be bandu wonan be nasku to yangadaaji di nasku man kam latito be don giya alaamaaji di kambe ka fakat be sarreteebe dum sukla be dum naawa be gajji haa naskuuji yeso ko be memmem tirabe yangadaaji memmem tiran ibe balli man khashiatan absharukum gidde mabbe do jankini gidde mabbe do toskitini en bawata be banta mabbe te gidde man be dara dai na mabbe do lesni de be do kultori tarhaquhum dhillah tosku do mawi be ayibe be toski be toskare don digal jihadi mabbe fu waqad kanu yud'una ila sujud Allah cendo be do yewne har sujudan ko Allah rewano Allah ceni do wahum salimun alhali mabbe be hisbe wakati ji fu dun hunde fu fursa fu dun no hewani be dede ko be notono den amma be calino wakati man hande kam be jewna ma arsijidid go man dum jarriba go be dum sun go be sendindir go be luttube hisu latibe hisobe fadarni wa man yukaddibu bi hadha alhadis alle cendo wi accidam be ben fewnan be qur'ani rende sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun min langinan be seeda seeda ni hamin jara be hanu kube anda min cabbinana be seeda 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 hamin nangabe wa umli lahum inna kaydi matin mi sabbinanan be amma dabare am cembiddo kaydu am dabare am cembiddo kala ko goddo dawri hefe don be dawrata fu dabare Allah cendo don do mudu inna kaydi lamati matinun dabare am cembinde am tasaluhum ajran fahum min maghramin muthqalun
ajaman be genarina har soonde nu imanu man dum a wi bi do be wodi be joban genari to wondo be nu inina wala genari fahum min mawra min muthqalun be tiddina be gam sabida be nyamli ci to be joban na wala genari wala ko be jama be jama be nu ina alla ceni do tan be jama ma do ma jama ka do majum genari am indahumul ghaib wala wodi her mabbe ghaibu fahum yaktubuna be do binda ko be liddorto be mudum noddandu alla ceni do dum kambe wodi ghaibu mo be mari be do ko a hujjaji man ha ghaibu man ton be tongo den be ngara be kujjotira be annabiju sallallahu alaihi wasallam ha lortugo dina man woda ghaibu mo be andi wala ko woni har mabbe dum be tongoto be ngara be kujjoro dum hujjaji de be kashato dum kambe man den ne alla ceni do wi fasbir li hukmi rabbik alla ceni do wi munyan kita jawma alla ceni do hiti ummatoje dum latoto dum gebeji ni non wobbe nuddinan wobbe nuddinta kadi munyan dum muido taakuji fottugo be mabbe muido kongudi mabbe haadu ko wiigo annabiju o matinun muido kala ko sabirmaaji di daawa man fodata kam fu munyan dum wala takun ka sahibil hut ta talatta bana jawmu lingu sobaajo lingu non ko latti annabi yunusu de o noddi yimbe maako dubri be mabbe o waawai muigo o yaawi o doggi o yaawi o wurti o accibe to nde o wari o nasti kombewal kombewal majum ngal dimbi ngal yoloto to kayan badi qur'ula shakka wodi goddo latti do ayibeje dugudo jawmum hardo dum yani qur'uman wadi do maako be jandini mo o nasti der redu lingu modimo baawo dum tutoy mo her fomonde maayo jawal maako ngal o munyanay yimbe maako man do kangal ngal wadi dum e maako to alle cendo wi annabi jom talatta bana jawmulingu o isnada wa huwa mahzum de ewni alle ceni do o ewni wa huwa mahzumun alhali o mettado la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin o shukiti her alle cendo o biri to nyange maako laula anta darakahu ni'matun min rabbihi lanubida bil ara'i wa huwa mahzum tinano gam alle cendo wi tinano gam moddere jawma hewtinomo moddere jawmirawo hewtimo kanyum latti o lungini mo o shukitake o tubani alle ceni do be jawal ngal o wadi to la nubida bil ara'i o shakkinteno her njayiri wo magmumun al hali o nyinga o shakkinteno har listi lattindi nun ara njayiri daneri tal wala ko na ta har mu to non kanade kan halkere timuno de non kadi to o shakkina ma har ara o man amma al hali ma ko o nyinga do kan na du tirtano ngenda amma o shakkina ma har nokkure de hebi her mudum ko o wurdi o sembidi o yimmi o lorti her do yimbe mako bo o tokkitini dawa fu ngam tubugo mako hinnay alle cen do hewti mo lawla anta daraka hunimatu min rabbih fa itabahu rabbuhu jawmi ko suttimo fa ja'alahu min salihi wadi mo der salihi en wobbe wayakadu alladhina kafaru la yuzlikunaka bi absari alle cen do wi ben hufribe be be do nessa be tahtin ma be gidde mabbe lamma sami'u dhikra waqati banani innore to anabi je don nana janga qur'an do mabbe alle cin do yibe nesa be tahtina mo be gidde mabbe yani bana shuta go goddo to don yaha to goddo don yaha yibe fu do cuti mo dara mo na dum wadan mo haba dum arginira mo badum do jamo to kadi ko de annabi je jodi wakati janga tama amma sura man sura pe o to ka jahan jahan do tita do do mudum gidde ko fe o to her mudum weta bana wodi irtiba ko wadata ha hakkilo mudum hadu wada dum bana bana fergoto bana do oto kanjum ma dum alla cen do wiibe do nesa wakati jangata qur'an do be kuucitina gidde mabbe do maada ni be mbade ko wadata irtibaka hatta ko na dum irtibaku do ando bo irtibaku ka annu har ko wi'ete majum dum to wayaquluna innahu la majnun alla cen do wiibe bi'ana o kanga do wama huwa illa dhikrul lil alamin alhali bo alla cen do wi ko annabi jom jangata do mabbe latti dum qur'an man dum wona sey dum wazu sey dum wazu lil alamin har alamsi Thank you.
Thank you.
ولا بقول كاهن
jibril sallallahu alaihi wa sallam ne ha fara be ko ha ma ni da sabbi jibril be da dalal dalal lati be dalal kurtuje dalal kurtuje dalal dalal fama ko be kan ni be dalal lati be dalal mu fami won nan be kan be dalal lati andi dalal ran jibril be ko fata ko Allah Allah Quran mar man da wala mu da wala ko dalal lati be lati be dalal kurtuje naram be bolle goddo be fama ta ko amma kanto ton be andi sabbi be ko man ko ni ko ko dalil le labi da mana je mara ko ko to mara la dalil mo to bakkar han bi ko ngaji to to Allah tan bi mo rabbul alamin quran mo le le jitti na de be mo alam ji Allah tan Allah wa la taqawwala alayhi ba'd al aqalin wallo Allah tan ko yi wallahi annabi jowo hasatana do am na loka bidi na la akhasna min kubul yamin na la min ngam ni herna ko dum yamin na na min ngam ni herna ko dinga na na assalamu alaykum min do dinga na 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 wa assalamu alaykum na la akhasna min kubul yamin na ay di yadi yamin na to dum yamin ni sallallahu alaykum min yamin إن هذا الكلام خرج مقرب الإذلال على عادة الناس في الأكس بيد من يؤاقب وتقضي حاق ينزك بمن رب جنبناك وقوة أمك الدار منك إلى نبتك تمام؟ من يريد أن يوم هرقه يريد أن يوم هرقه يريد أن يوم هرقه لا أخذنا منه بجلل من يوم من يوم يعني من ذنبك منه wallo ko hasina do ko min do yidi mi he am ko min do aw min min dal na to kala fala wal mudari la akhadna min bi yamin al aydi wa tuwatna wa do fasil yamin min go sembe do baw min min ram na do sembe min min ram na do baw o timidi summa la qatana min tilati ko tin ta an har min tilati dadon do mi yaatu kalbi jengol gol terde Allah ta'ala wa ta'ama fadlu ta'ala wal ba'da kullu ta'ama fi adam yadaka Allah qad sumara yan tabadi ta'ti bi ba'tin ka wanda yadi ku annabi sallallahu alaihi wa sallam hasib na yadi hira yadi Allah ta'ala yadi kaza anna Allah ta'ala an hadi ayd na Allah annabi sallallahu alaihi wa sallam arku yadi ku na yadi ku istiqo Allah kana ku annabi yadi ku fi na bi da'a lakin da yake Allah wannan fa ma minkum man ahdun bi hadisi na yaba goto dar ma kun da lakato da kinne da amma Allah din mutum da hafin da hakku da mako da ku Allah kin da wanki ta ngam sabida ku bisbini hasate yaba goto dar ma kun da kinne da amma da inni la takira kun min sabbi Allah Qur'an ne ran da wazi na har kullu da Allah kin da ibam ummati ko to be sikino ko na wa inna ma la mu'allimun kullu kadibin na amma sun dalil min amri yadi lar ma kun tawna tawna da qur'an mar da min amri na ya ni dan tawna da man tawna min dar da ko Allah ya to natija amal na wa inna la hasratun ala al kafirin na qur'an mar da inda hasran da min sa da kafir na min da ni to latta da ni ibne da ni da dar da ri ko ni da da latta da min da dar da kanda da mutum na da na latta ma gudun ne sa safi da ma Allah wa innahu la haqqul wajib na qur'an mun da wanda goyen da wajib ne ke da na haqqul wajib din da wanda wajib ne kuma din kun da latta da qur'an latta da faqad da qadari bi mara da kun da mun fi din da wajib ne faqad na haqqul wajib na qawlul qur'an min kawnihi min indillahi haqq na fala yajilu hawlahu rabbi na la taqala ta lahi shaq Allah ngenda lekini kejo ngenda min la fa mahal lekini Allah ngenda lekini kejo min hi ba seko toga ta ko harmi na fa sabbi bismi rabbikal adhim subhi Allah tani wa sanna ha qala an ta na sanna am halu ma abu adam tarnati bismi rabbikal adhim illa zawma mawdu Allah sanna ha qala an ta na يعني بسبب من قول فسن الدين والجوم من الشيطانه والأول أولى ونزيه أما لا ولي قدوده التي أولى
لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاه وتبع سنته إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. التي الذي سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. Jamarata dunyo
kadi fasdir sabran jamila ni da jami da dunni bawde Allah ceni do an annabi sallallahu alaihi wasallam ni do ko do yata ni sabran jamila ni bondal bondal wala jaza wala dengir wala sinku do ko do ni en be ta dum dengi ne dum kulne ni en do be ta sinku dum her ko do ni to sabran jamila كان مداره 50 سنة فسنة نعم من بيدكم بيضان داكم بلاتي كونين شوكاني آخر هار تفسيره أي أرج الملائكة إلى المكان الذي هو محلها في وقت كان مقداره على غيره لو شعب 50,000 سنة وبه قال مجاهد وقال إكرمكم عن مجاهد أن مدة أمر الدنيا هذا المقدار لا يدري أحد كم مضى ولا كم بقي ولا يعلم ذلك إلا الله. وكان لا علاقة ماجي بإيهم بملائكة. وقال قتادة والكلب ومحمد المقابل إن المراد يوم القيامة يعني أن مقدار الأمر فيه لو تولاه غيره سبحانه 50,000 سنة وهو سبحانه يفرغ منه في ساعة ربما جماعة لا قد بيجين كمرايك بان أرمين دول كم قلت بانجن والعلاقة بيجين كمرايك ملايك يوم من مجاها هم كو بكين كدتا هرجين كما قلت بيجين بكين كدتا هلس الأرسي هر وقتي رنجا تبدي مو ايجن اتبقى بيجين اتبقى ايجن فدن بيجنين ايكو بيئة من كو بمان جاتا وطورا قوين قدما منين بمين بوبنا النبي صلى الله عليه وسلم حكم بدر يعني من درم الحارس من هو وهو ممن قتل يوم بدر صبرا بربار وراء من بدر بشبر ومتوقع وراء مهر شكا حبر من ام في فيتر بم وراء مكا من وراء مدن بنين خور ماكو ودن محبا وراء وقد قوتا وراء مصبرا براء شبرا كم من غاما wakati haa o wara ɗo o wala haɓtaako nden nadrumul harisi biɗo kongol ngol daraaɗo nonde badar man o warama bo sabran o dahama ɓaawa ɗum o wara yandata ka o koroto man o heɓi innahum yarawnahu ba'ida ɓeɗo jiya nelaw maare darngal nde nde daayiinde dimana nde riwiinde mo waɗata ngam buldu ɗon abbire de muɗum ɓe mbolira de buudu dayagol amma ɓe noforo de min hiyago few few na ɗum waɗata few few e na ɗum bayidanna na ɗum waɗan amma ɗum dayoto ɗum fuɗawatgol ɓe abbiran de hunde nde dayinde amma mana man nde waɗata ɓeɗon jiya nde nde dayinde nande ɗum no ngal nde wala bo yangada ka wote yangada ka ɓe mbiyata ka ɓeɗon jiya ka ka dayika wanarahu qariban minum min ɗum jiya ka ka badika yawma takunu sama'u kalmuhr yangada ka ka ukkantoɗe ñande sama lattoto kalmuhli bana muhu muhul o fassiri ɗum de olinaɗum wiyama ɗum kalmuhli wal muhul ma ujiba minan nuhas walrasas walfudda olina ɗum jamɗe ɗeɗo nuhas jamdi mboɗeri rasas bo jamdi difi mbiyeten e fudda kan cardi ɓolina ɗum no weyta muhu o kan tafsiru aranu mo imami shawtani waddi lenkitayi ɗum har goɗɗo biɗo ɓawa ɗum waddi tafsiruji goɗɗi bo o wii huwal mujahidu wi muhul man o ɓolina ɓe ɓayhu mina sadidi waddani gordi amma jillidi barandi sadid gordi man ɗon ɗiɗan boɗo jilli nder mum mo tafsiru mujahid fasiri kalimal muhu ikrima tuwa mbayruhu kamɓe woy ndi girdiu zeyt to goɗɗo to noddan ɓolinama woni ko wittata ha lesmum girdiu man ɗum kanjum latti muhu